Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe heeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama on bismama hono kala subaka ko roɓindo jayndeji no fulɓe mbiyata aadi piɗe aadi nde tawno salade aadi ɓuuri firtude aadi ari amene moon ko roɓindo jayndeji hono kala subaka tuggude e altini ha yetto aljuma ɗum ɗon noon eɗen goni e aljuma tigui ñalawma battidiɗo e yontere nde wonande enen roɓindo jayndeji ɗum noon ko profit de occasion walla mbiyen tigui ha joni ñaganade on Allah moƴƴere wiide on aljuma moƴƴo malaɗo musidɓe tedduɓe e ñiɓɓe tadiɓe laaɓe labtuɓe joguiɓe coftal e kala subaka yebde en kono kadi ko tawi ala ko woni fandare nde so wona humpitade ɗum noon enen kadi eɗen jogui coftal e ha joni kadi e bawal wawde arde hokkude on ko yewti ko e ko cuhulɗon ko e kala subaka e on tuma noon jettoro woni kay mbiyen ha joni ko toon to jomiraɗo joom baɗe bawde dokkude en ngal cellal e coftal e bawal arde kala subaka kono kadi e julde nabi muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam wiide on hono kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kono kadi e bismade on e yewtere mon roɓindo men jayndeji ko wona ɗum ko arde e juɓɓudi walla mbiyen tigui hono lelgo men e oɗo subaka hande ina wayno so en jawti e dawal bitegal roɓindo jayndeji holko jayndeji meɗen piniri holko dawri e o subaka ina wayno noon koko yewti ko e gueɗe rafi coronavirus kono kadi toɓɓe goɗɗe ne tawi hen caggal muɗum eɗen gandi hono kala ñande aljuma ma en gar e ko yewti coftal ɓalli noon hande ina wayno koko yewti e ko wiyete souvenir manam ko siftorde ko ganduɗa ko gueɗe mantiniɗe mbaɗi ɗo e dunde Afrique toon to RDC e toon to Centrafrique kono kadi ma en gar e ko yidde kaf gam heblude ɓe ganduɗa ɓe koko wiyete entraîneur uji locaux woni e fetannoɓe équipe uji munen ha gacci football e on tuma yo keble mbatta heblinde équipe uji guendeji Afrique ɗum ɗon noon ko fandare nde ko yidde tekkinde football Afrique wadde haade men arde hen en natnat roɓino men jayndeji hono kala subaka ene wayno noon en guddirat jayde vox populi nden jayde ina wayno ari ko e jabtowol ngol Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo tambiɗo gueɗe calal ɓale leydi Sénégal jabti ɓe ganduɗa ɓe kay ko nalankoɓe leydi Sénégal wiiɓe ina jogui ha joni coftal kono kadi ene jogui pellital wadde kala ko beela wadde e nder leydi ndi to banggue seppo e to banggue hono jimɗi munen mbiyen organisation to banggue hono concert aji gam rendinde yimɓe foof noon ko gam yidde ha joni tampude jonde mabɓe nde e on tuma noon ko Abdoulaye Diouf Sarr holiti wondiri ɗum ɗon ko tati memata jeenayyi sababu o noon ko leydi men woni koye haare gam haɓade o boros coronavirus te boroso sali ko dente ɗum noon alay saago de yimɓeɓe kormo ko fowaɗo ko te kadi holliti wonde o jopaki hono ko wiyete nalankoɓe kono kadi o jopaki waɗoɓe coftal balli kono kay ko dendagal ɓiɓɓe leydi ndi kala jopa e fanno saabu enen kadi en poti hormade ɗen ɗon kuule beele leydi men ina foola nde haare covid 19 nden jayde vox populi ne wayno arti e tana mo ganduɗa waɗi toon hanki to Guédiawaye nokku ni wiye cité Aliou Sow eɗen gandi ko toon tigui to Guédiawaye taweteɓe kolliti wonde ko cukalel guurel guel duuɓi nayyi kañum tigui hawri ladial caggal nde sumi ha wonti ndodino jayde windiri e oɗo subaka jayde enquête haysino tawi arti e kongude Abdoulaye Diouf Sarr kono nde ɓuuri yaññade koko yewti ko e banggue ha joni ɗum ɗo ko wiyete gadje woni joué ɗi ganduɗa ɗi kalden hanki jaydeji meɗen baya baɗaɗi ko wiyete ko hono alcool ene yeeyeɓe ɗon sukaɓe ɗum ɗo woni ko jiiɗon ko e hello arawanigo e nde ɗo jayde ganduɗa nde ko jayde enquête ɓe kolliti wonde noon ko fayido manam de ko cigol ngol siyi to banggue systéme leydi ndi manam no laamu ngu foti toppitorade ko natata ɗo e leydi Sénégal ha e ko nandi hen ɓe kolliti wonde noon ɗum nodde koko yuli e oɗo saha hande saabu ɓe potani accude ina wayno ko yewiti e ɗeɗo gueɗe badɗe alcool ina naata e leydi ndi hakkene jeeyi sukaɓe ina keeɓe hen caɗele on tuma noon ɓe kolliti wonde foof de suuɗɓe hen konngudi ɓe kolliti wonde ko responsabilité o manam koko hubtidini moni kala tan to banggue yeeyoɓe kono kadi e to banggue laamu ngu ina foti jopede hen peɗeli kono kadi ɓen commerçant ji yeeyoɓe fanno ina wayno de jaggama kono kadi e ɓen ɗon ɓe ganduɗa komi ɓe mbaddi junggo e fandu oɗo biteɗo Allah Dieng ko kam tigui woni directeur anokowa yeesal o holliti wonde de ina wayno responsable laamu ngu ko kañum tigui ɓuuri hen yajde wiide makko noon o artimo famno wonde ko yewti e fannu oɗo ko fate banggue hono gueɗe alcool nanet ɗo e leydi Sénégal hakkene waɗe gueɗe sukaɓe ene yeeye ene wayno ko laamu ngu welsidi saabu kay kala ko foti nade ɗo ko waɗete dédouanement manam ko yurnete to banggue douane ina foti andede holko woni e muɗum waɗe test hay ko nandi hen kono kay accuɗo ɗum ha naata e nder jokle Sénégal kala e kubal ne wayno ko ɗum ha joni défaite wonande laamu Sénégal e wiide on gardiɗo nguro gomo wiyetego anakwa yeesal ko gomu tambegu kala ko yewte banggue hono coggu e jeeygu leydi men Sénégal garen e jayde quotidien le quotidien e oɗo subaka hande jayde ari koko yewti ko e gulali e luukali jiyaɗi ɗo to banggue ko wiyete
accord de pêche hakkunde leydi men Sénégal e goomu Union européenne ɓe kollitti wonde noon ko Union européenne o saha hande de ina jogui konngudi dariɗi lang ngam etade ha joni andinde yimɓeɓe pamodiral walla kaldigal ina e hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe fanno ɗum ɗon noon ɓe jogui koye konngudi biteɗo Iran Mignason kam tigi woni jodiniɗo Union européenne e leydi men Sénégal konngudi makko jaaƴi ne tawe e hello jeenayyi e nde jayde quotidien le quotidien Aliou Sané konngudi mum ene tawe e nder nden jayde ko yewiti ala haali 3e mandat so wiide makko noon kanko ene wayno jeeyaɗo e nder goomu ganduɗa ngu kay ko yanamara holliti wonde de Macky ma ya 2024 walla so ɗum ala so wi o mbaɗa 3e mandat o yabba e gosde ɓiɓe leydi Sénégal konngudi makko jaaƴi kankone ina tawe e hello joyyi e nden jayde las quotidien ne wayno ruttini en ko hitaɗe ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegomi ɗiɗi 1962 ko ganduɗa woni ko wiyete événement 62 eɗen gandi no yaruno hakkude omo ganduɗa ko Léopold Sédar Senghor e omo ganduɗa ko Mamadou Dia e on tuma noon jiiɓinomo no fewi hakko ɗum jeeyi sababu omo ganduɗa ko Mamadou Dia tuma ko wiyete ko yuɓɓinde coup d'état nawa sooha ñaawa e on tuma noon omo ganduɗa ko docteur Babacar Diop tawi ko jangguinowo toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar to banggue philosophe arti hen to banggue philosophie jaafoɗon arti hen e ko ɓuuri yajde o arti noon e ko yewti ko e erreur aji mo ganduɗa ko Mamadou Dia so wiide wonde noon Mamadou Dia de ko neɗɗo ɓurnoɗo de forde to banggue politique kono kañum hoore muɗum waɗi erreur ha ɗin erreur aji de caabima hande walla mbiyani e on ɗon tuma haw itta e cukko hoorejo leydi Sénégal o dumba ko yewti ko e kaddi gurdam haysino tawi ko watandi ko o heeɓi yaafede kona ɗum jayne nde ndeɗo las quotidien yeehi toon to Guijilon ko wuuro tawtengo e département mbo Matam on ɗon commune 2 ɓe kolliti wonde tawi ardi ɗum oɗo saha hande to banggue maire o ko Sada Ndiaye e ɗen ɗon leyɗe nayyi ɗe ganduɗa ɗe ina kay tawe e gonɗon wuuro kanko Sada Ndiaye o inniti ɗen ɗon leyɗe leegal foof hokkama inde Macky Sall manam leyɗe nayyi Macky 1 ha 2 ha yetti 4 ɗum ɗon woni ko jayde hande yurniti e nden yidde mo ganduɗa ko Sada Ndiaye maire mbo Guijilon jayde l'observateur kañum ne arti e ko yewti ko e oɗo comité de pilotage to banggue dialogue national e natal Famara Ibrahima Famara Sagna mbiyen mo ganduɗa kay ko gonnoɗo ɗo hono gardinoɗo gonɗon goomu ɓe kolliti wonde noon kanko de ko cas grave toon to palais de la république ɗin sifaji noon e konngudi mabɓe ne tawe hen saabu kay ɓe kolliti wonde ko basgol makko tigui ha joni yewtidde e oɗon nelaɗo mo ganduɗa wayni ko toon to Paris toon to palais de la république woni galle lamorgo ngo ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello tati e nde jayde l'observateur jayde guendire nde Le Soleil natiri dingiral ko ɗiɗo konngudi e nde limore woni chiffre to banggue ha joni faggudu leydi Sénégal oɗo secteur mo ganduɗa o kay ko golle woni kay ko yaltata e leydi ndi ɓe kolliti wonde de hitande mayde 2019 ko tolni e temedere capanɗe jeegomi e goho milliard e copreje CFA kañum ene wayno naati e ko yutti e trésor public woni jiifa hono laamu leydi Sénégal e on tuma noon ɓe kolliti wonde ko tolni e ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeenayyi capanɗe joyyi e goho emploi woni kay golle kañum de keeɓi ha joni darnede hen e on tuma noon ɓe kolliti wonde nder ɗum capanɗe jeenayyi e joyyi tawi de ko nder temedere kala nde ƴettuɗa holtama wonde de heeɓi ɗum ha joni ko gollorde kono kadi e sukaɓe leydi ndi ɓe kolliti noon wonde ɗum ɗon nde ƴillitima capantati e jeenayyi milliard e copreje CFA so tawi kay yerodirama hitande mayde nde woni 2018 walla mbiyen hitande ndeya mayde woni hitande ujunaje ɗiɗi sappo e jeetati kona ɗum jayde ganduɗa nde ko libération kañumne kadi ari naati dingaral nden jayde arti oɗo projet mo ganduɗa hokkano ɗum ko goto emo jeeyaka ɗo e leydi ndi tawi de wonno ko hitande ujunaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi 2012 on projet noon tawete ko toon to Guéréw ko nokku wiyete noon hedde Sara Mbour ndin leydi noon ne wayno jeeyno ɗum ko ɓen noon tigui Guéréw naaɓe kono de on ɗon hokka ko tolni e temedde tati capanɗe jeeɗiɗi e jeetati hectare guila nden noon ɓen ɗon yimɓe Guéréw naaɓe gonno koye haare to banggue ñawore kono de ko hanki on ɗon cour suprême ne wayno hokkitiɓe ndin ɗon leydi seeki on ɗon délibération mo ganduɗa rokkini ɗum préfet e on ɗon saaha ne wayno noon ko weltare mawde wonanɓe hoɗɓe e on ɗon nokku biteɗo Guéréw jayde stade quotidien e oɗo subaka hande naati dingaral nokku ɗo guddirten hono ɗo ɓino men jayndeji oɗo subaka hande ene wayno ɓe kalino hanki kono kadi ɓe garti hen hande gam tengtinde en keɓal tigui oɗo GBS ko ha joni ko trophée wiyete noon ɗum ɗo noon ɓe kolliti wonde de ko FIFA hono GBS heeɓi ɗum tawi ko Robert Lewandowski ɓiɗɗo Pologne najo pettowo toon to nokku biteɗo ha joni Bayern Munich ɓe kolliti wonde noon ko ɗum goût du Ballon d'Or manam de Robert Lewandowski hetti yesso mo ganduɗa ko Messi e Cristiano Ronaldo ne wayno noon ko waddemo ha joni saison mantiɗo woni kay ko heeɓi oɗon Pologne
najo ko yutti oɗon trophée mantiniɗo kanko tigi gagni walla mbiyen hetti yesso mo ganduɗa ko Messi e Ronaldo ɗum ɗo noon ɓe koliti wonde ko ɗum tabal mawgal iwidema kanko mo ganduɗa ko Robert Lewandowski ko wona ɗum ina tawe hen caɗele cattuɗi walla mbiyen tigui kawniɗi seeɗa wonande mo ganduɗa ko Sadio Mané pottite jeetati woni 8 match ɗi ganduɗa kay ko toon to Angleterre mo fetto markani but ɗum ɗon ndene wayno wayri arde makko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi 2015 2016 on saison mbo arno toon to Liverpool ko wona ɗum ɓe garti hokkude kongude mo ganduɗa ko biteɗo El Haddad Himidi kanko de ko ɓiɗɗo comornajo adjoint mo ganduɗa kay walla liggotoɗo e staff kippuguendi leydi Sénégal ko ine tolno hande duuɓi jeeɗiɗi o arti konngudi jaajƴi e sara Aliou Cissé so wiide makko de Aliou Cissé yiddi muɗum tan ko folande leydi Sénégal e kala ko sohluno kono kadi e ko ɗum résultat ji mantiniɗi kono kadi o arti gollodiral makko e gollugol makko e kippuguendiji leydi Sénégal o arti kadi e ko yitti koye Sadio Mané so wiide wonde sinno on ɗon de ko Brésil naji tawanno heeɓi ballon d'or mondial ko guila ɓooyi kono ɗum ko kadi o arti e nangorande candidature o mo ganduɗa ko maître Augustin Senghor to banggue CAF ene wayno noon ko ɗiɗo konngudi uddi roɓine men jandeji to banggue oɗo subaka hande en jaltata ko yiti ko coftal balli eɗen gandi koye aljuma gonɗen kala ñande aljuma eɗen keewi haalde ko yiti e coftal balli hande noon ene wayno garaten ko adi foof koye souvenir noon woni ko wanno tawi meeɗani wadde ha tengti ɗo e dunde Afrique on souvenir noon eɗen siftore honon hande ni sappo e jeetati lewru décembre 2010 eɗen gandi hande ko sappo e jeetati lewru décembre woni duuɓi hono sappo ko oɗo club biteɗo tout puissant Mazembe eɗen gandi tawete ko toon to République démocratique du Congo RDC woyyanoɓe final e oɗo mondial du club tari kay woni kamɓe goni club Afrique najo gadiɗo fettude hono e final e guilɗon kawguel biteguel mondial de club e on tuma noon ɓe kawruno koye oɗo kippu biteɗo Inter de Milan e on tuma ko Samuel Eto'o tigui ene fettanno e on ɗon club mo Inter Milan tawi ene wonno entraîneur o hono spécial one woni José Mourinho e on tuma noon on club Inter de Milan fooli tout puissant Mazembe loggi tati en diga ɗum ɗon noon ene jogui ko firti tade woni ko on club Afrique naɓe woni gadiɗo fettude final e coupe du monde du club ɗum jeeyi sababu noon ko ɗum tarih mawɗo mo jiɗɗen siftinorde ɓe ganduɗa ko sportif e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kay ha joni ko yeeɓiyankoɓe men yiɗɓe humpitade to banggue coftal balli ɗum ɗon noon ko ɗum parcours mantiniɗo wonande on club TP Mazembe nde ɓe noddirtamo gonɗo toon to Lubumbashi mo ganduɗa kay ina tawe toon wadde gueɗe mantiniɗe goɗɗum ko ganduɗa ina naati histoire woɗɗani RDC ko toon to République centrafricaine woni RCA ɗum ɗon noon ɓene keeɓi ko wiyete qualification gadiɗo to banggue catégorie équipe hono équipage mabɓe national équipe mawɗi e tokosi ne wayno meeɗani wadde qualifié e ko yewte compétition africaine ɓe keeɓi noon ngol ɗo lawol yaade ko wiyete ko CHAN woni championnat d'Afrique des nations poɗɗo wadde hitande fande woni 2021 kongol waɗi lawol gaddunoon ko kippu Centrafrique no mbiɗen ni e to banggue catégorie ji kala ina mbawa wadde qualifié e guire ndeɓe keeɓi indépendance fewde e nde ɗo hitande garen e ko yewti ko e débat men hande mo jiɗɗen haalde ko konguɗi CAF ɗi ganduɗa ɗi haali ko ɓoyani ko e nde yontere holliti yidde muɗum ne wayno ko ɓeɗo joureɓe woni ɓen fettannoɓe kippuji guendiji munen caggal nde mbaɗi parcours mantiniɗo to banggue football ɗo e dunde Afrique e kippuji munen so tawi gacci ha joni football woto keddo e galleji ɗi walla woto naate e ko wiyete ha joni business uji goɗɗi kono kay yoɓe keddo e ko yewti ko e heblude koye mabɓe walla e heblede to banggue centre ɗi beele ɓe mbawa wonde ko wiyete ko hono heblunoɓe woni entraîneur uji beele eɓe mbawa dusde hono football Afrique kala ha yaara yeeso saabu eɗen gandi e continent ji kewɗi ko wayno Europe ko wayno Amérique ko wayno Asie e nokkuji kewɗi ɗi jaaɗa ene wayno ɓen noon fettannoɓe kañumen duttoɓe kadi gona ko wiyete ko hono entraîneur uji ɗum ɗon noon enen ɗo e Afrique kono ene wayno ina leefi no wiiri CAF ɗum ɗon noon eɓe keeɓi gam yaltinde koppareji timmuɗi gam dusde ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe wonde hono entraîneur uji beele kay football Afrique ina wawa yitade hoore muɗum to banggue football kono kadi to banggue entraîneur uji saabu en jii kala e saaha nde ko wiyete ko ha joni CAF award so tawi ari so rokkama joueur ɓurɗo mantinade hitande kono kadi ene rokke joueur walla entraîneur ɓurɗo mantinade e continent o kono elle guel ɗon kawguel walla on trophée ɓuuri wawde yaade koye entraîneur uji woɗeɓe walla entraîneur uji ɓe ganduɗa ɓe gummi ko toon to caggal leyɗele Afrique ina keblina kippuɗi ɗi to banggue lokkoji to banggue aussi niveau international wadde CAF ne wayno fuɗɗima famde en tout cas so tawi leydi walla mbiyen continent ene ɓamto alay saago wamboto koye dow balaɓe sukaɓe muɗum donc
donc ko hunde ganduɗa nde fonde fayidinede kono kadi ko hunde ganduɗa nde ene foti ha joni waɗede appui ha ɗum ɗon wawa latade no fewi ɗo e Sénégal eɗen jogui Aliou Cissé to Mali eɗen jogui Mohamed Maga Souba kono kadi en nokkuji keɗi so tawi ko ɓeɗo limtuɗen e to ko wayno toon to Côte d'Ivoire kono kadi leyɗele kewɗe hannde eɗen jogui capacité mo ganduɗa ko wawɓe ɗowde kippuɗi ɗi wawɓe kadi aussi nawdeɓe yettinaɓe e nder continent o ɗoɓe jiiɗi yettade kala e kuuɓal ɗum noon ne wayno ko ɗi konguɗi ha joni mbaynortoɗen e oɗo subaka hannde kono kadi ko ɗi konguɗi mbiyete hono cifnenen walla mbiyen ha joni mbiyeten on aljuma moƴƴo malaɗo ha altine so Allahu lamɗo jaaɓi kono haade nden to banggue karallagal walla mbiyen to banggue caméra ene heeti toon Mansour Sow alias Thiad aadi men ko altine so Allahu lamɗo jaaɓi weekend moƴƴo malaɗo.